hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela hetto Bela. Jamma Bela ɓe mbi wona lacciri e saño sah ngela. Jamma Bela ko kolle ñañooji e junnira. E hannde en ngarti hono no kewɗen waɗde, tawi eɗen ngarti ɗo e deftere wiyeteende Ñaawoore. Winndi ɗum ko mawɗo men Bacca Ba. Deftere Ñaawoore haalata ko ñaawoore, tawi kadi haa hannde ko daarol Hammadi Sule Ka. Hammadi gonnooɗo lawake, wontoyi maccuɗo. Kono noon deftere nde kadi ma en taw wona ɗum tan nde haalata, ende haala ko heewi ko fewti e ngonka men, e nguurndam men, e nder nokkuuji men. Kono so tawi en ngudditi deftere nde, ngaren tan e tonngol ngol. Kaaw makko haaldi e capaato. Kaaw makko waddi maalde e capaato. Ɓe nanngi Hammadi Sule Ka, ɓe kaɓɓi mo haw ɓiici, ɓe payi mo e dow ngelooba, ɓe nawi mo rewo. Hammadi wonnoo ko lawake, o wonti hardaane. O wonnoo ko dimo, o wonti maccuɗo. Omo halfunoo, o wonti kalfaaɗo. Omo alɗunoo, o wonti baasɗo. Kono mbele o jaɓi ɗum? Alaa, o jaɓaani. Hammadi ɓoccitiima e juuɗe safalɓe, o arti. O huccondiri e kaaw makko. O ñaawi oon ñaawoore war hoore, nde o ñaawani hoore makko. Mawɓe jamaa laawi, mbi kañumen ne ina ñaawana mo koye mumen. Tuubakooɓe keƴi heen, ngaddi ñaawoore mumen. Huunde nde wonti ñaawoore e dow ñaawoore. Ɗum noon alaa no mbaɗten so wonaa naaten e damal gadanal ngal fuɗɗoode ñaawoore. Kanko ko barɗo hoore. Kanko ko jooɓiiɗo fittaandu. Kanko ko barɗo ɓadiiɗo mo no feewi kay, ɓaadi mo wari o ko kaaw makko tan makket, jiiduɗo e yumma ko yumma e baaba. Ko ɗum addi mo ɗo e nde ɗo ñaawoore, ngam o ñaawe ñaawoore war hoore. Ko ɗum artiri mo e ngo wuro mawngo e yaajngo, heewngo dille e jiiraali hono Ndar. Kanko noon o wiyetee ko Hammadi Sule Ka. Ñaawoore nde fuɗɗii ko ñande talaata 16 lewru avril hitaande 1900, hedde waktuuji 10 e feccere subaka. E oɗo subaka jaŋɗo, Hammadi ina jooɗii e cuurel tuumaaɓe. Omo artiri yeeso. Omo weddoo gite baŋ yo baŋ. Cuurel ngel o jooɗii e mum ngel woni koye nder suudu mawndu sanne, winndaandu salle d'audience. Omo ƴeewa taabal gootal mawngal juutngal gonngal yeeso makko. Jooɗorɗe keewɗe ina ngoni caggal taabal ngal. Jooɗorɗe noon potaani, jooɗorde wonnoonde hakkunde nde ɓuri toowde e mawnude. Jooɗorɗe tati ina keedi nde ñaamo, tati goɗɗe nano, ɗiɗi ina keedi e sawndu ñaamo, tati goɗɗe sawndu nano. Taabal ngal noon ina yeewi, ngati hay gooto suwaa jooɗaade heen tawo, so wonaa tan gardeeɓe ɗiɗo ina ndarinoo caggal makko. To bannge ñaamo taabal ngal, damal suudu wooturu ina wonnoo toon winndaandu salle de libération. Ɗum ko suudu to diisnondirtee ko feewti ñaawooje. To bannge nano ina waɗi toon suudu wonndu winndaandu salle de témoin. Ɗum ko suudu ɗo seedeeji njooɗotoo. Hakkunde cuurel ngel Hammadi jooɗii ngel e suudu wonndu ɓurndu ndu mawnude, ina wonnoo toon nokkuyel gootel keeringel ɗo ñaawateeɓe walla seedeeji ndarotoo ngam jaabtaade naamnde. E ngel huccondiri bec e taabal mawngal ngal. Ɗum ko palal, ɓe mbiyata ɗum e farayse ko de la barre. Yimɓe ina njooɗinoo e nder salle o haa mbi dak. Kamɓe fof ko ɓe arɓe tawtoreede ñaawoore Hammadi nde. Hammadi inan tan ƴeewa ɓe. Salle o ina waɗi gori jeegom. Heen gorol fof ina waawi nawde fodde yimɓe 16 walla ɓura. Gardeeɓe nayo ina carii e gori ɗi, ina ƴeewa yimɓe ɓe. Eɓe tummini, eɓe ndeeƴi, ɓe ndillataa, ɓe ndaalataa. Elle ko ɓe jullaaji. Garde gooto ina sawndi Hammadi, ina reena mo. Yimɓe ɓe ina keewno, kono dille keewaano. Eɓe njeewtatno, kono ko e daaɗe les. Hammadi nanataano ko ɓe kaalata o, walla ni mataw o haajaaka nande. Sahaa e sahaa fof, Hammadi weddoo gite mum yimɓe ɗiɗo jooɗiiɓe e baŋ gooto juutɗo gonɗo yeeso baŋuuji yimɓe ɓe fof. Ɓeen ɗiɗo ko hujjikinantooɓe makko. Heen gooto ko jilluɗo, o ɓowlaani, o wojjaani. Omo ɓoorni robbo ɓaleejo kurum wondude e cakkal daneyal tal. Robbo ina waɗi ceɓe daneeje beltooɗe caggal pawiiɗe hoƴƴundu makko. Omo jogii waare nde mawnaani no feewi, jokkondirde gemaniiji e yarduko. O wiyetee ko Kilifa Maître Langting. Goɗɗo o ko tuubaak boɗeejo coy. Omo ɓoorni hono ko gollodiiɗo makko o ɓoorni ko, kono kanko o sakki ko simis baka. Omo haɓɓi daande haa teeŋi. Ko ɓuttu seeɗa, dardaro, mo alaa waare, walla taw ko pembuɗo nde hannde laaɓi. O wiyetee ko Kilifa Tubon. Kamɓe ɗiɗo fof eɓe tiimi e joowe kayitaaji e lejjimɓe e doɓaali gawri samme. Eɓe njewta. Eɓe kippira kayitaaji, eɓe kippa. Eɓe ndiida, eɓe ciifa ko gasata. Hammadi kañum ina ɓoorni mutiyel daniyel ngarngel haa yohori koppi seeɗa. Omo sakki turkeyel tokosel bakayel. Omo ɓoorni tuuba caaya ɓaleewo kurum. E ley taƴaabo e robbooji kujjikinantooɓe makko ɓe. Jo e jo fof o wakkiro wutiyel ngel. Woni hannde lebbi 8 ko wayri ɓoornaade ɗiɗo comci. To kaso to sohnoto ko comci keeriiɗi suhaaɓe ɓe ɓoornoto. Te gooto fof e tonngoode mum heeriindi. Kanko tonngoode makko ko 16. Hammadi ina artiri yeeso. Omo ƴeewa taabal ngal. Ma mbiya ko keppuɗo ko ñaawooɓe makko ɓe ngarata, ñaawooɓe ɓe o anndaa taw no poti. Ma taw ko gooto o jogori wonde, jogorɗo jooɗaade e jooɗorde toownde mawnde nde. Ma taw ɓe njogori fodde kono jooɗorɗe ɗe poti ni, nde eɓe njogori heewde. Mbele ɗum ina jogori moƴƴude e makko? Hammadi inen tan miijo, omo na tan naamndo hoore makko ko gasata. Ko hannde noon woni ñalawma gadano e nde ñaawoore nde o anndaa to jogori wuftande mo. Kono omo yenana wonde ko waɗi ko alanaa mo nimsa hannde. Te o jogoraani dañande ɗum nimsa janngo ne kay. Kala ko ñaawooɓe ɓe mbela yo ñaaw mo, o wondaaka, o faalaaka. O waɗi ko waɗatno, o waɗi ko foti waɗde. Duuɓi 14 ko aldaa e ndimaagu. Duuɓi 14 wuurde leeɓte. Duuɓi 14 wonde ladde tuula heela, wondude golle waawnere, heege, ɗomka yeeweende. Yanti heen geɗe goɗɗe bonɗe ina mbaawnoo heɓde mo. Duuɓi 14 ko aldaa e yumma. Duuɓi 14 macungaagu. Duuɓi 14 hardanaagal. Ɗum ɗo hay gooto waawaa ɗum lomtinde. Hay gooto waawaa ɗum yoɓde. Ɗum kay so goonga e goonga ko maayde tan yoɓirte. Alaa ni maslaha. Alaa ni jiidigal, wonaa jinnaangal walla enɗamaagal. Masalaha keewɗo mo fuutankooɓe mbaɗata o ina foti iwde haa laaɓa cer. Ƴeewee tan, neɗɗo taya, amdo, waɗa ko wela e bonande haa gasna, caggal ɗum yimɓe njooɗo mbiya mbaɗe masalaha. Yo masalaha waɗe, hoto bonne enɗam. Bonni enɗam kay ko baɗɗo ko fotaani waɗde, tawi koye amdu, tayre, kañum e bewre. Te ko ɓuri haawnaade heen ko fof, fuutankooɓe kaalanta neɗɗo goonga. So ɓe teeli, ɓe mbiya neɗɗo o woni koye fenaande. So ɓe kucciti e mum, ɓe mbiya yo waɗe masalaha, yo masalaha waɗe. Yantude heen, huunde fof ko masalaha. Masalaha keewɗo addi bonande heewnde Fuuta. Neɗɗo foti ko haalaneede goonga haa gasa, nde yimɓe puɗɗo etaade waɗde masalaha. Fawti heen, fuutankooɓe ko jinngooɓe. Te ɓe njinngata so wonaa banndiiɓe. So wonti noon haɓde woɗɓe, ɓe peccoo. Jingjingtere jeyaa ko e jikkuuji mawɗi fuutankooɓe. Huunde fof ɓe mbiyata ko yawaare. Ittude ɓe heen wonaa huunde weemde. Ko ɗum waɗi kala mo alaa jinngoowo ko jinngateeɗo. Kala mo alaa jinngoowo ko jinngateeɗo. Hannde so neɗɗo alaa dariiɗo baawɗo jinngude tan o tampat. Hay gooto ƴeewataa goonga. Gooto fof koko feewniti ɗum tan ƴeewata. Ma mbiyaa ɓe ngonaa juulɓe. Hammadi haa jooni ina jooɗii e cuurel tuumaaɓe, ina miijoo ko gasata. Ɗo woni ɗo, omo ƴeewa yimɓe ɓe, kono o yiyataa ɓe. So wiyaama ko hakkille yiyata ko goonga. Ɗo jooni hakkille Hammadi woni tan ko e fiyekuuji fuutankooɓe, teeŋti noon e masalaha. Ɗoon e ɗoon, ɓernde makko duri e ko kewnoo hakkunde Neene Pennda e galle Njaayɓe, ma won jooni duuɓi 20 e ko fawi caggal. Ɗum inniraa fiyaaku Neene Pennda. Neene Pennda noon, ko debbo nayeejo wonnoo, jaarannooɗo hedde mataw duuɓi 60 walla ni ɓura. O alaano so wonaa ɓiɗɗo gooto gorko, hay oon ne ittaani, ngati ko ɗaayɗo wonnoo. Hammadi yiiraano mo joom galle. Ina wiyetenoo wonde joom galle makko maayi ma won ndeen duuɓi 10 e ko fayi. Ko kanko tan gooto wonnoo e galle makko, wondude e ɓinngel makko gootel, kam e cuurel gootel. Jamma gooto, Hammadi ina wonnoo diŋiral ina fija, ina wondi e giƴiraaɓe mum. Nde ɓooynoo, ɓe nani gulaali hedde leegal Njaayɓe. Kamɓe fof ɓe ndogi, ɓe nooti e majji. Ndeen ɓe njettiima, ɓe tawi ko suka gooto fedde maɓɓe dowri dow, ina wiyee Abuu Demmbel, ina darii damar galle Neene Pennda en, ina jogii sawru, ina ƴettoo, ina wiya, "Aan suhuña karmuɗo, aan sol goddo, ɗaccu neenam, ɗaccu mo, walla mi waɗa looteɗaa hikka." Pennda wonnoo ko e juulde geeƴe. Ndeen o gasni, o toƴƴi daande, o woni e woyde, omo wiya, "Hoto tooñam, mbiɗa mooli Allah. Hoto tooñam, mbiɗa mooli Allah." Abuu Demmbel wulli kadi e makko. "Mbiimi hannde mi waɗa ndondeɗaa." Ɗoon tan Abuu Demmbel tawi Neene Pennda ɗo jooɗinoo ina woya, o tappi mo sowru wooturu e daande, Neene Pennda fukki e loydi. Gulaali ɓeydi. "Woy heege yo, Abuu Demmbel wari hoore, woy heege yo, Abuu Demmbel wari hoore, woy heege yo." Abuu Demmbel faati galleeji mumen. O ƴeewoyi mbele yummakko ɗaccaama walla alaa. Yimɓe ina njiimi e Neene Pennda. Ɗaayɗo makko ina woya e ley jaloowo. Waɗata, waɗata tan, haa Neene Pennda wi, "Njooɗoɗee ɗoon." Yimɓe hay gooto mo haali, hay gooto mo dilli. Mawɓe jamaa njeewtidi e koye mumen. Arɗo saare fari nodda ari. Yimɓe ɓe mbi ko adii nde haala ka haalate yo maayɗo ubbe taw. Nayeeɓe rewɓe puɗɗiima naatande lootngal. Ceerno Aliou Racine soppiniima caggal sarorde, ina haalana ɓe no maayɗo debbo lootirtee. Ɗaayɗo Neene Pennda o ronkaama yo deƴƴu. Omo na tan woya. Omo na tan ƴekkita. Omo wayno mbiyoowo feere makko koko bonno, jooni ɓeydiima bonde. Hankadi o waasi gooto mo joginoo e o aduna tooñannge. O ɓeydiima yeneneede kanko fof e wonde ɗaayɗo, wonde aduna o ko aduna fenaande, kam e aawasaagal. Ko noon o woori e bojji makko gila e lootngal haa e birnugol. Weeti, arɗo wi yo Abuu Demmbel nannge totte tuubakooɓe. Mawɓe jamaa mbi alaa, yo waɗe maslaha. Ngati so Abuu Demmbel nawaama, wontata hankadi kala baɗɗo bone wuro ngo, ko ma laamu tuubakiri heƴi heen. Ndeen noon, yo waɗe maslaha tan ɓuri moƴƴude, huunde nde haaɗo ɗo, raɓɓiɗa. Ɗo yahanoo e ɗo artanoo fof ko maslaha wattindi waɗeede. Haa nde Hammadi ummii toon nde, Abuu Demmbel hay ndiga waɗaaka. Neene Pennda yaari noon. Ɗaayɗo makko ne wattindi ko wontude kaangaaɗo. O yalti wuro, o fayi ladde. O ɗacci comci. Watti joyi joyi fof, yimɓe njiya mo genaale, omo darii e sara aññeere yummakko, omo woya, omo ƴekkita. Ñalawma gooto, subaka law, dawannooɓe gese coyni ɗaayɗo Neene Pendo ina welta dow. Ɓe ngari, ɓe tawi mo omo yardi hoore makko. Omo welti e ciluki njiimtuki aññeere yummakko. Omo heddi ɓanndu meeru no yummakko jibinirnoo mo ni. Yimɓe ɓe ƴetti mo, morli mo e cekke ɗiɗi. Ɓe ngubbi mo e sara yummakko, ɓe ngubbiti heen haala ka. Fiyaaku Neene Penda majji no Neene Penda e ɗaayɗo mum birnori e nder leydi ni. Watti hankadi kala mo haala mum laaɓaani, walla kala mo haala mum jiiɓi, yimɓe mbiya kaadey majji no fiyaaku Neene Penda. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.